Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe e Pindi TV bisimilla mone robindu jayndeli moɗon no dañirto ɗum subaka foof amin belti kadi huccide e moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan on calminama e inde on manama e jettoɗe ɗum noon serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol goto fo salminama juurama wertama juuɗe gam dañde duwaw bisimilla mone Pindi TV bani mon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye debbo pullo salminama kadi a witama mba bismama kadi andina lawol gongol salmitadema e salminde yeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe caggal leydi Sénégal yittudeɓe kadi e jarnudeɓe caggal calminali ɗi noon eɗen mbiya tan bisimilla mabɓe no mbiɗen machallah wadde ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuuri hen tengtude alhaali mo ganduɗa ene lombi hakkude Diop Isaac jaafoɗon honnoɓe noddirta mo e oɗo saaha wondude e debbo jimowo tawi ko cukalel biyeteɗo Dieyna Baldé ɗum ɗon noon alhaali makko arti ko noon kadi ina tawe hen dawrugol e nder jeyandeji leydi Sénégal noon tigui Amadou wadde jayande l'observateur uddita damal nden ɗon jayande ne wayno arti ko e ñawore lombidi hakkude omo ganduɗa ko patron hono golorgal biyetegal Isaac e omo ganduɗa ko debbo jimowo tawi ko suka biyeteɗo Dieyna Baldé ɗum ɗon noon jayande wi tan oɗo saaha hande kanko mo ganduɗa ko Mamadou Diop ne wayno hande tigui ko talata tigui jogorɗo wulde jaw wonandemo saabu kay mo waɗe defere e oɗo ñalawma hande gam tigui o huccodira e ñawoɓe ɗum ɗon noon o tuma tigui ne wayno ko wencide hakkille cukalel dewel ko noonne kadi o yani muɗum hani woni cowiɗo ina tawe e hello jeetati e jeenayyi e jandi witende l'observateur kono ɗum ko kadi ina tawe hen goɗɗum ko ganduɗa woni ko wite hono rapport to banggue bureau d' organisation et méthode ɗum ɗon noon ko Prodac no jayande wiiri oɗo saaha tan ina kay woni ko hesɗi to banggue scandale ɗum ɗon noon jayande ene yanni hen e hello jeegom e jayande witende l'observateur fegal l'observateur jayande libération ne wayno arti koye alhaali yomo ganduɗa ko PDG groupe walla mbiyen goomu witengu Isaac hono Mamadou Diop jayande wi tan oɗo ñalawma hande talata ko ñalawma tigui ɓurowo tigui ha joni jutandemo sababu noon ko tumedemo yande e cukalel dewel e homtude hakkille muɗum hani wona tigui cowiɗo e wiide jayande noon ne wayno kanko mo ganduɗa ko Mamadou Diop losko ngo tigui ene wayno joopi moma hano hannirta ni kono ne kadi caggal nde on namda holto téléphone makko tataɓa woni no téléphone mo haadanno to banggue WhatsApp wonande on ɗon suka debbo biteɗo Dieynaba Baldé kanko mo ganduɗa noon ko Mamadou Diop e wiide makko on ɗon téléphone boni kono ne kadi o weddimo ɗum kono kadi seeɗantagal biteɗo Boundaw tawi ko gotel e cukalel gonnoguel candidat e Sen Petit Gallé kañumne kadi ne wayno joopi moma kanko mo ganduɗa o ko Mamadou Diop joom Isaac jaafoɗon kono ɗum ko hollitama ni wonde ko yewti ko e gueɗe hono test ADN woni tan ƴewdo reedu on ɗon suka debbo wattidaki tigui latade hanki jayden arta holko jeeyi on ɗon sababu maître Siré Clédor Ly suuti hen ko guuri so wiide wonde dendagal lobiji Sénégal kala keedi banggue gam tigui ina wayno nanggorande Mamadou Diop kono ne kadi e gam yidde libde oɗo suka debbo biteɗo Dieyna Baldé kono ɗum ko noon ngol waɗi lawol gadanol walla mbiyen hanki waɗi lawol gadanol ko ɓiyi ko hono biteɗo Abiba ina tigui yaaha ƴewoyde bamum toon to commissariat gonɗo to Plateau Vox Populi jayde nden ɗon ne wayno wayli sawru mbaggu nde ari koye haare nderi teskade nder landa Alliance pour la République APR toon to Parcelles Assainies jayde wi noon ko Amadou Ba joni o ummima tigui e deƴƴere muɗum e wiide makko noon guesa politique ko noon tigui wayi kala e saaha pelɓodiri ne mbaɗa kono tan abine tigui eto ene wayno ñifde nden ɗon saɗede teskade e nder landa mabɓe toon to Parcelles Assainies ina tawe hen accident mo ganduɗa o kay waɗi hanki toon to nokku biteɗo Alou Kagne tawi noon ko nokku ɓaddiɗo tigui hono Thiès hakkude Thiès e Pout holtama wonde ko neɗɗo goto wasi fitande muɗum ko tolni e nogas e nayyo koko mbarmi hen jayde noon arti e nder balɗe ɗiɗi ko tolni yimɓe jeenayyo mbasi pitali munen capanɗe jeenayyo e jeeɗiɗo kañumen goni ko mbarmi tawi hen nogas e nayyo ko tampuɓe e nder balɗe ɗiɗi e dow laabi leydi men Sénégal Allah yurmo yaafo mayɓe ɓe jayde quotidien le quotidien oɗo subaka hande ari tigui koye e entretien manam tan yewtere kay nde mbaddi eɓe ganduɗa ko gonnoɗo kolaɗo kuuɓal tawi ko Sénégal naaɓe wurɓe toon to caggal leydi o wiyete ko Sori Kaba jande wi tan noon ko Sori Kaba oɗo saaha hay masque goto ɓornaki ɗon noon o sukti ko guuri ko fewde e Yakham Mbaye so wiide wonde ko neɗɗo mo ganduɗa o kay ɓurɗo hande jogade caɗele wonande landa mabɓe APR ko noonne kadi o holliti wonde ko mawɗo leydi ndi oɗo saaha ina foti tigui artirde mo ganduɗa ko Moustapha Diakhaté
fete e nder landa mabɓe kono ne kadi o arti e nder hen konngudi makko jaajine tawi e helle jeegom e jeeɗiɗi e jayde witende quotidien le quotidien konngudi Amadou Ba jagoɗo tambiɗo gueɗe sénégal naaɓe caggal leydi kamɓe jokkodiri suuti hen konngudi so wiide wonde oɗo saaha tan o eri walla ni e wiide makko mo leydi ndi tigui yamirimo yo wat politique woni dawrugol. Le Soleil jayde guendire nde ha hande koye dawrugol heddi kono tan nde ari koye konngudi biteɗo Landing Savané mo ganduɗa kam tigui woni koraɗo kuuɓal anda jeef PADS authentique ɗum ɗon noon o arti tan koko yewti ko kay e basgol joni joni o ƴellitade nodirteɓe tigui hono gauche woni tan yaruɓe to banggue junggo nano e dawrugol leydi men Sénégal o wi tan noon ko ɗo e leydi Sénégal ene wayno ko ɓuuri hen ko hewde leydi ndi ko nodirteɓe e les conservateur en kañumen ɓuuri ɗo hen hewde konngudi makko jaajine tawe e hello tati e jayde witende Le Soleil. jayde enquête e oɗo subaka hande ene wayno arti ko e joni joni o ko yewti ko e rebo rafi coronavirus saabi noon ha jibini ngakkere to banggue ha joni gartam e jeeguji saabi noon jayde wi o saaha ko wuddere tigui ɓalere kurum teska e gueɗe jeeguji ɗi ɗum ɗon noon e wiide jayde tan so renaki ɗo e lebbi ɗiɗi ha lebbi tati ma prix ji kewɗi woni tan ma jaruji tigui ƴellito ha no fewi kono kadi jayde waɗi ko wiyete ko hono reportage toon to Petersen e Centenaire gam kay ƴewde ko yewti ko e holno kileneɓe goni tigui e sodirde ko yewti e marchandise uji ha tengti noon e gummortoɗi toon to diwan mbo Chine kono ɗum ko litama wonde ni gueɗe kewɗe ma jogor dirtinere tawi jeeyi sababu o noon ko o rafi biteɗo coronavirus. Les Échos jayde nden ɗon ene wayno arti koko yewti e gueɗe baɗe noon kono tan fiindirani hay seeɗa o sahane teska ko yewti ko e ƴellitgol walla mbiyen tigui e tellogol yoga e jogguji ha tengti noon to banggue gueɗe pétrole saabi noon jayde wi tan ko laamu ngu alay saago o usta ko yewti ko e coggu ko yewti on ɗon pétrole ko noon kadi hani e to banggue kuɓam woni électricité no wiiri jayde ɗum ɗon noon ko to banggue ha joni bem peƴƴe tawi noon ko tellide less to banggue pétrole guila tan nde teska hono guerre mbo golfe o yi tan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho ha ɗo ɗo kalten noon holitama wonde kala hitande tan coggu barigal pétrole ene ɓeydo tigui telliyade omo ganduɗa noon ko biteɗo Maysa Babou kam tigui ko fanniyanke to banggue hono faggudu holiti wonde tan laamu ngu oɗo saaha kay ala ko foti wadde so wona ustude coggu pétrole essence walla mbiyen coggu essence kam e kuɓam woni courant kono ɗum koyne tawe hen dawrugol réunion woni tan ha joni bato mo ganduɗa o kay ko ɗaminaɗo ko yewti ko e nder terɗe dialogue politique leydi men Sénégal hande holitama noon wonde tan ma ɓuuri hen yewtude ko fate banggue jubbuɗi hono sumgoji hani e gueɗe to banggue médiaji leydi men Sénégal konngudi jaajine tawe e hella joyi jeegom e jayde Les Échos jayde coftal ɓalli uddata damal ko ɗon tigui uddata robinet men jayde jeewoɗo subaka hande ko Ligue des champions 8e de finale retour ɓe ganduɗa ko Tottenham tigui ene weeri jayde oɗo saaha tan eɓe tigui mbiyen goni e kaya mbeya toon to Leipzig ko nder leydi Allemagne ɗum saabi noon jayde wi tan ko Mourinho oɗo saaha hande holko foti wadde jayde wi wadde noon ko namdal honno noddirte inde makko waccore woni special one ɗum ɗon noon jayde wi tan ko Mourinho oɗo saaha o suuti hen konngudi so wiide makko pression kay heedi koto banggue jour uji Leipzig kono kadi keblinowo kippon ɗon hono Leipzig naaɓe biteɗo Nagelsmann o wi e wiide makko tan wonde oɗo saaha ala ko jojji sowona tigui elminde woni yaltinde tigui hono Tottenham kona ɗum ko ina tawe hen hono o tongode limore bituji mo ganduɗa ko Sadio Mané capanɗe 5 but e nogas passe décisive toon to Angleterre haten toon to Liverpool hono kanko Sadio Mané noon e wiide jayde tan ko limore mantanide nde o kay woni e wadde oɗo saaha toon to Liverpool ko ɗum wonno ko tongunoɗen robinet men jayde jewɗo subaka Aissata Ndiaye noon tigui Amadou wadde so stade uddidamal en uddito damal gongal woni ko fayi feedi vera men walla mbiyen gueɗe rendo hande noon Amadou gueɗe rendo yeehi ko toon to diwan mo Thiès aɗa andi ɗeɗo balɗe ko ɗo boni ina kewi toon hakkude Mariame Diagne biyeteɗo Assane Gueye ɗo ɓiɗɗo debbo noon mo ganduɗa yete mataw omo wonduno walla mbiyen omo yaltittuno e Assane Gueye ɗum ɗon noon kanko Assane Gueye nde o tini Mariame Diagne resama nden woni nde o arte nder leydi ndi Amadou e wiide makko Mariame Diagne ni joganimo kalis ko tolni million
ujunnaje 3 e ujunnaje 6 ɗum ɗon noon o wi yo yoɓe hawa haalde joom galle Mariame Diagne kono noon ɓe mbimo ko hoto preuve aji makko ngoni ɗum ni ɓe jaadino e makko ha police haade wargo ngo ɓe nawimo police police noon wimo yo sengtu guite makko e cukalel ngel tawde o ala preuve mo tottotaɓe Amadou aɗa andi lawol andi ko kayit ɗum noon woni ko ganduɗa yete addi wargo hay nde o haaldata e joom galle suka debbo o wimo ko son jiiɗa nimsidde yo kaalisam yoɓe Amadou ko hunde ganduɗa e subake Aissata nde timme article woni jeyande l'observateur vraiment lirmi version mo ganduɗa ko Assane Gueye hakkude makko e police ɗi vraiment ko hunde ganduɗa nde ene yurmini ene hulɓini ene hamni gueɗɗe tari kala renti ɗum fawi e nokku goto ɗum ɗon noon so tawi a daari mbiya belaɗi nan hen goo welsindari nan hen ɗiɗi ko yewti kadi e teyade ina tawe e nder gogo ɓiɗɗo gorko baɗi ni ene liggo toon to leydi Maroc wiide makko so tawi en tungnimi konngudi makko wonde o neldi on ha tolni e million ngaji 3 e ujunnaji 6 tawi fandare nde wonno e wiide makko ha joni ko yinnode yaade to Europe tawi koto banggue Espagne ɗon min ene ɗeɓi ñawde hakkillam Aissata Ndiaye ko gorko wonata caggal leydi ha tengti ko wayno Maroc en wiya ina nelda kalis debbo mo ganduɗa ko on yaltidanno jaggan ɗum ha timma 3 millions et 40 mille tawi fandare nde ko yinnode kadi yaade toon to dongre Europe te ndewrata ko Maroc so timmi so lawol yonti on saaha mbiɗa nelda kam kaalisam ɗon ne manki darade c'est vrai police scientifique uji nan hen goni e wadde golle mumen matini kono enenne kadi koye dow version pawɗen kono ne kadi goɗɗum so tawi ɗum laatima responsabilité jinnaɓe nan hen so tawi ɗum laatima mbiɗen saabu suka debbo mo ganduɗa ko badni jarowo hande e duuɓi 25 sahande warande so tawi ɗeɗo gueɗe ɗen jahat te yummiraɗo watata andude e gueɗe baɗi noon ɗum ɗon Aissata vraiment sa daari foof ina hulɓini foof ina hamni kono kam Assane Gueye ko neɗɗo mo ganduɗa o joom ɓernde ɓaleeri kurum nde ganduɗa warde neɗɗo hay ɗum ko nangue hoore kelew vers 14 heures woni sanga tisubar arde wara jomum ene yummiraɗo wiiri ko ha less leeso o tawi ɗum o yiwi ɗum labɓe ɗe ganduɗa ɗe vraiment ko hunde hamnide Aissata noon tigui Amadou ɗen tawde neɗɗo e nder suudu mum kono wiyani tan ko no mbiɗa responsabilité darde jignaɓe ɓe hande saabu neɗɗo mo ganduɗa on jaadi police e haala yummo wiide ardi koye goɗɗo wiidemo o ari ko yafnade mataw nde yummo holli caggal nde no ndewa naate galle o wari oɗo ɓiɗɗo debbo te o tawi ɗum ha e nder suudu muɗum Amadou sa yi o tawi ɗum e less leeso dogi ko ha naata e less leeso o yaltini ɗum toon o woni yuwde ɗum ɗon oɗo ɓiɗɗo gorko kono noon aɗa andi saaha Amadou wonɓe ganda sen en jiɗirta sagoji mumen Allah andi ɗo yidde makko tolnino e oɗo ɓiɗɗo debbo e hoolare makko holɗo tolnino ha omo itta kalis makko ama hokka ɗum anani o hokki ɗum noon resama mataw ɓernde makko muusi o ari o waɗi ko wayni kono o bonni aduna oɗo ɓiɗɗo debbo o bonni aduna makko kanko e hoore makko Assane Gueye ko ɓuuri yurminade alhaali o ko autopsie o holliri ko wonde suko debbo ko cowinoɗo saabu o resanoma o resama mbiyen o wara ko e dewgal en tout cas ko ñande 21 lewru juin hitande mayinde nde donc noon hawri komo sowi fodde lebbi 3 ene weeri autopsie o kono ɗum ko Aissata ko gueɗɗiɗɗe ganduɗa ɗe ndendi gaddude caɗele saabu en heewi wiyede hande jamanu o ko kalis wawi rendinde neɗɗo e neɗɗo ko debbo wawi rendinde neɗɗo e neɗɗo ko ɓiɗɗo wawi rendinde neɗɗo e neɗɗo donc noon ɗeɗo gueɗɗiɗi kala woni wonde kanko joguinoɗe on ɗon gilli walla yidde resi ɗum walla gueɗe baɗi noon goɗɗo resi ɗum tan déjà ene wawi jibinde caɗele goɗɗum kadi kalis lombimo ɗon woni gueɗɗiɗɗe ganduɗa ɗen e adda probléme lombima hakkude mabɓe wadde to wufti ɗo moƴƴani donc ko widde ene gasa ngoɗo wargo wonana yeeru walla wonana erango kala neɗɗo mo ganduɗa ka debbo malla ka gorko wawde rentade yoga e gueɗe rewɓe resaɓe ɓe eɓe ndesaka ɓe foof so tawi eɓe pawa koyngal mabɓe walla ɓe jaltida yoɓe gandu moɓe jaltitta so tawi kadi eɓe kaala yoɓe kaala ɗum gonga neɗɗo kadi so tawi a yiiɗa ɗum ma anci ɗum vraiment haalan ɗum gonga mbasa ñamde halis mum walla so yi oɗon jaltidanno ko ari kaɗa rese Allah waɗi a resama kala ko wonno sous forme de liaison hakkude moɗon ittu ha laaɓa ceerno ko ɗum woni gonga kono guila 22 juin jomum resama
o tini caggal taw wona on haalnimo en plus kadi o mo jokki neldude kaalis on ne jagga ene ñaama walla ne jagga ne mofta Aissata ɗon kadi aussi responsabilité ɓiɗɗo debbo hay so tawi hannde wonti mayɗo ina heen jeeya responsabilité aussi ɓiɗɗo gorko ne heen jeeya par ce que o wi ko tini on resama donc on fonno tajji ko neldanno ko liaison mo kanko o jogo on hakkille kono noon nde tawno kadi ko tubi ko mbiyata ko mata ko destin ko ni Allah hoddiri kono kam vraiment non tigi Amadou te aɗa andi uddi sumi tan koye banggal gotal woni noddude erango ɓiɗɗo debbo sa wonde mum aɗa andi Amadou hande sa wirtima wutti joddo e jeeyowo mbiya ɗum nanganam ɗo so jomum yi kalis tan yeeyat hutte o saabu debbo ko marchandise tedduɗo hande sa wonde mum ko tolni duuɓi 5 a resani ɗum so yimo ganduɗa darima gam resde te ko resede tan tagui ɗum ummade yahat rese wadde so neɗɗo yimo yiɗi yo res ɗum woni ko guddirten banggal fait divers meɗen tottude won aadi tan janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗano e banggal caméra o Allah jarama on jarama